Ok, derɗiraɓe Adamu Haruna wayri waɗugo video seɗɗa ha mi nana ɗemgal amin nyanya e mi yiɗi wollugo mi heftaki ko hani mi wi'a. So onon ma be hoore moɗon mi andi to hakkilai noppi moɗon e nyanya ngam ko waɗi on mbayri nanugo Adamu Haruna waɗi video wolwi on ɗon ndeni to ko giɗɗon mi wi'a on. Min ma mi heftaki ko wiyete kam fu mi arti mi wi ɗum tun miɗo wi'a bon en fait mi hofni on derɗiraɓe ɗum toujours derdi ko moɗon Adamu Haruna mo haala marketing e nanta jayngol Pulaku TV. Derɗiraɓe message ji mon ɗuɗɓe nder moɗon mi laara message ji moɗon vraiment miɗo hokka on munyal wato miɗon nder sukleji en fait yimɓe Douala miɗo wuro moɗon miɗo Douala mi jummi Yaounde Kenya mi wari Douala sukleji am feere waddi mi seɗɗa e ɗuɗɓe nder moɗon wolwanimi kal WhatsApp ɓe feere yewnimi to mi wari Douala ɓe mari haje min giiɗa to wakkati premetimi inchallah en tammi yidugo amma na hande to hakkilai sai jango miɗo Douala nde je balɗe seɗɗa inchallah to mi sukliti sungulla am yahugo jango ko faɓɓi jango en tammi yidugo to Allah moyi yardi. En fait ko mi wawata wigon ni on andi ɗum haala crypto money derɗiraɓe ko hani wolwe fu mi artino mi wolwi ɗum min Adamu Haruna a 90% ko giɗon miɗo waɗa be ko ha giɗon miɗo yaha fu c'est grâce à la crypto money. Ɗum grâce à crypto money kala ko giɗon miɗo waɗa be ha miɗo yaha be ko toujours à 90% mi wi on ɗum grâce à crypto money. Donc ça veut dire que ça paye. Si ça ne payait pas, elle ne devait pas être comme ça. Mesdames et messieurs, derɗiraɓe avant yake komi fuɗɗayno investisugo nder crypto money mi andara ɗum woni crypto money wona no banni mi heɓata ko 5% ko mi heɓata jotta so alhamdulillah grâce à crypto money avant miɗo yecca on ɗum min Adamu Haruna wollonta on avant to hakkilai ha mi heɓa boro 10 ko boro 20 ko boro 50 ɗo vraiment je me bats hedde ko a yewta mi heɓa ɗum mais alhamdulillah hande miɗo jooɗi miɗo waali nder chambre am ko miɗo jooɗi ha salon am tap message nasta mi nasta mi laara mi yiɗi tel nombre de dollar mi mari mi haje $1000 ko mi mari haje ni mi calcula mi sorana goɗɗo mi wara bénéfice am ko mi yaha mi soda token au moins je $100 yeeso seɗɗa mi nasta nder compte am mi laara $100 je mi sodi no warti $150 ko $200 ko $130 mi andi bénéfice am ɗon mi wara mi yaha mi swapa ɗum mi heɓa ribam ɗum do'o mi loro mi yaha mi soda fayin miɗo investisa nder plateforme ji feere feere revenu am ɗo jippo ton nde mi yiɗi fu mi waɗa retrait bana Saphir banta Tron Founder banta 128 BTC mi sodi token ji feere feere ko latiɗi décentralisé derɗiraɓe tranquilos los cuyos minimos wala ko yaliyam oɗon yoɓe investissement en ligne ma bo crypto money ɗum arnaque jooɗe ɗum arnaque wakkatire ɗon nde tammi warugo on tammi famugo onon ɗo arnaka ko e moɗon woɓe feere fuɗɗino investisugo nder opportunité ji latti décentralisé nde ɗi ɓaari hamɓe ma ɓe ɓaari min mbarata ko derɗiraɓe min décourageata sey to a famai ɗum ɗume jum woni crypto money nden to a investisi nder babal gotal a reysai nden a dogga mais alhamdulillah au moins min faami ko woni crypto money seɗɗa kanjum waɗi giɗon ko ɗum fuɗɗi ha waddugo hande min ɗon nder majum alhamdulillah ɗum jaali yeeso tan bo yake feere ɗum waɗa ba ɗum loroto ɓaawo banta ɗum daalay ni en nani derɗiraɓe kala ko kota fu na ko nde ɗum weli yake feere ɗum metta ha a tammo noy kam mais yake to nga waɗi welugo ɗo hamɓe hoore maɗa ɗo andi to alhamdulillah diga mi fuɗɗi investisugo nder crypto money ndeni fu ɗum yeeso ha waddugo jotta nga tammi pusoygo derɗiraɓe d'ici 2 ans yahugo 3 ans ou 5 ans toni an mo hande fuɗɗi investisugo hande ɗo soda tokenji ɗo investisa nder Saphir Zenicoin aɗo soda tokenji latiɗi décentralisé aɗo stoka ha wallet mala soit atomic wallet soit Trust wallet soit MetaMask a fayi d'ici 2 ans 3 ans 4 ans 5 ans min wima Adamu Haruna wima toni a fayi a itti ɗum aɗon lima hoore ma nder millionnaire en ma bo nder milliardaire en duniyaru
na Cameroon tan na Afrique tan nder millionnaire en ko milliardaire en duniyaru banni mayni so wala daɗaɗo se dariɗo moƴƴo fe woni responsable hosugo décision muɗum investisugo ko wawata perdugo ɗum anda investissement ma ɗum risqué kala ko gatten nder vie meɗen fo ɗum risqué soit tu gagne soit tu perds to a hosata risqué celui qui ne risque rien na rien to a wiya watta risqué a heɓata si a hosa risqué soit a heɓe soit a heɓa banni min kosi alhamdulillah min ɗo keɓa ngal kote feere min ɗo keɓa mais ngal min ɗo keɓa may ɗo ɓuuri jalago ɓe bawde jomirawo Allah ɗo walli min Allah on min nuɗɗin hankoni kokko hankoni kado ko giiɗa min keɓi fuu andu Allah hokki min ko giiɗa min keɓayi fuu Allah on andu na ɗum geɗal amin Allah on waɗi na ɗum geɗal amin so wala mo min doggitirta sina Allah kala ko min min keɓayi fuu bo Allah on hokkaya min na wane waɗi min wane waɗi min banta yimɓe feere wiyata mi tammi on faami derraɓe bon dede ko ɗemgal am may ñañayno mi heɓi komi wi seɗɗa onon ɓe noppi mon ñañayno ɗon no ndeni vidéo ji Adama Haruna watta bo mi tammi onon ma ɗecci ñañugo ɗecci feɗɗugo mi tammi on paamaki onon noon ɓe duwala bo inchallah en tammi yiidugo dede ɓe no min matotidi min tammi yiidugo to Allah mo yerdi to wakkati premier yam yahugo jango ko faɓɓi jango to Allah mo yerdi on gettama never stop building hala crypto money on néglige ɗo fuu tammi regret ugo on jarama wassalamu aleykum